Black Rica. Rica. Allo, Ndongo, ko min Mariama. Depuis balɗe mi noddiima, mi heɓaani ma. Jooni noon mi neldiima message. Mi kuppi a ndaara ɗo message o liiraama. Ok, awa, a jaaraama. Dental waawi jeera, yeewtere noon ko faami. Ɓernde woni jiɗoowo, hakkille woni miijotooɗo. Ndarete ko Woni e mooɗon, musidɓe fulɓe. Moojina ñembe golle. Tabital Pulaagu Guinée Bissau, on calminaama, on njuuraama. Banndiraaɗo jiɗɗo jam, to mbaawɗa wonde mi salmi. Banndiraaɗo jiɗɗo jam, ko mbaawɗa wonde mi salmi. Aan jiɗɗo hoore ma, teddini hono ma mi salmi. Aan jiɗɗo hoore maaɗa, teddini aduna mi salmi. Allah sellin doole ma, daande leñol ngol salmi. Ɗum noon, musidɓe fulɓe, on calminaama, on njuuraama. Teŋti noon, fulɓe Guinée Bissau, walla mbiyen dental Tabital Pulaagu Guinée Bissau. Musidɓe am tedduɓe, enen kaala ɗo hannde piiji tati ɗi ngannduɗaa kala leñol fii haa ngol ɗon leñol yaara yeeso, musidɓe am tedduɓe, ko maa leñol ngol jogoo ɗin ɗon sifaaji tati. Haa leñol yaara yeeso, ko maa mbiɗen ngol jogoo ɗiɗo piiji tati. Nde wonno noon, kaalten enen ko leñol meɗen fulɓe. Ɗum noon, bisimilla mon, kettoɗen piiji ɗi ngannduɗaa, si en mbaɗii ɗum, musidɓe am, leñol men yaara yeeso. E piiji tati goɗɗi ɗi ngannduɗaa, si en mbaɗii ɗum, leñol meɗen yaara ɓaawo. Foti noon ko en mbaɗii ɗi majji tun, en keɓaani waɗde tati nabrooɗi yeeso ɗi, mbaɗɗen tati nabrooɗi ɓaawo ɗi. Ɗum woni ko Pulaar wiyata, "Alaa ɗo yaanoo, artii ɗo wonnoo." Hay si noon kadi en mbaɗii tati nabrooɗi yeeso ɗi, en njillii ɗum kala he tati nabrooɗi ɓaawo ɗi, musidɓe, ko tati nabrooɗi ɓaawo ɗi jogori ɓurde doole, ko ɗin jogori fooɗoyde ɗiɗa tati nabranooɗi en yeeso. On tuma wona ko muta suppitoo dulaa gooto, muɗɗen yo wona ko dulaa gooto cuppitoɗen, muɗɗen yo wona ko dulaa gooto cuppitoɗen, wona noon ngol ɗon muɗgol, musidɓe am tedduɓe, tawa ngol alaa faayoore, ngol alaa kadi nafoore. Ko ɗum waɗi, si en njiɗi haalde ko haybi e piiji noon ɗi ngannduɗaa ko piiji baɗooɗi haa jaaren yeeso, on sahaa enen mbaawi arde heen, musidɓe am tedduɓe. Enen nganndi piiji tati nabrooɗi noon e leñol baawngol wonde to yeeso, ko ɗiin piiji mbiyetee, walla mbiyen ko ɗiin piiji ngoni reentaade e woɗɗitaade, ko woni woɗɗitaade ko dettaade, reentaade e dettaade kala ko ngannduɗaa ko jamfa. Ɗum, si en paalaama yaarude yeeso, musidɓe am, ko maa jaɓen gooto o, jaɓen oɗo, nde ɗo toɓɓere foloore nde. Toɓɓere foloore nde, Mbiɗen ko reenaade jamfa, ɗum woni salaade jamfa. Jamfa noon wonaa jamfagol tan, taw ko jamfagol jiccondirngol e mo mbaddata o. Alaa, jamfagol kala, enen nganndi ɗi wona tuma fof liggondirɗa e mo ngannduɗaa ko gaño, ko gaño leñol maaɗa, musidɓe am tedduɓe, jananeɗaa to Allah, a jamfiima leñol maaɗa ngol. Ɗum noon foti noon ko ɗum wonnoo anniya maaɗa, walla wonaa ɗum wonnoo anniya maaɗa. Enen ciwtori annduɓe ko mbiyata wonde sehilaaɓe ko tato, añɓe maaɗa kadi ko tato. Sehilaaɓe maaɗa tato ɓe ko giɗo maaɗa, e giɗo giɗo maaɗa, e gaño noon kadi gaño maaɗa. Ɗo laaɓti yaati, ɗum woni laaɓtinde ka. So tawi aan a wii ano yiɗi kam, si tawi a wii kala ano yiɗi jiɗɗo kam, a aroyi noon kadi haa mi faami kadi aɗa yiɗi gañɗo kam, musidɓe tedduɓe, mi ittiima to yiɗɓe, aan mi wattiima to añɓe. Ɗum woni mi wattiima to sikkitaaɓe, ɗum woni mi wattiima to soɓitaaɓe. Mi soɓitto ma ko heddi e nguurndam. Hoolaare wonta hakkunde meɗen. Añɓe maaɗa noon kadi ko noon. Añɓe maaɗa, so tawi gaño maaɗa ko gañɗo ma aan on e hoore maaɗa, e gañɗo giɗo maaɗa, e jiɗɗo noon kadi gaño maaɗa, musidɓe am tedduɓe. Ko ɗum waɗi toɓɓere foloore nde wi kala leñol waawata yaarude yeeso, so wonaa tawa leñol ngol saliima ko wiyetee jamfa ko e nder maggol. Ngol saloo ko wiyetee jamfa ko. Eey. Ngol saloo ko wiyetee jamfa. Ngol saloo noon liggondirde e kadi e kala mbo ngannduɗaa ko jamfotooɗo leñol muɗum. Si en nanii ɗo dental waawi keewal, ko Baaba Maal pawirɗen mo ɗo ko haala makko ka ɗi yaadi e ko njaaten ɗo ko. Dental waawi keewal. Dental waawi keewal. No mbireten ko kariiɗo waawi kaangaaɗo ni, awa noon kadi ko ni dental waawri kadi keewal. Ko ɗum noon mbiɗen toɓɓere foloore nde, ko no en boɗɗito, ɗum woni dettoɗen, goɗɗitoɗen woni dettoɗen, dettoɗen kala ko ngannduɗaa ɗi wona jamfa hakkundeeji meɗen e leyɗeele, e leñol meɗen. Kadi noon, caloɗen kadi gollondirde e kala mo ngannduɗaa ko gaño leñol meɗen, ko gaño aada meɗen. Sabu gollondirgol e ɗum, ɗi watta en wonde enen jamfo leñol meɗen ngol. Musidɓe am tedduɓe, e nder toɓɓere wootere nde, si en mbaawi woɗɗitaade, dettaade ko wiyetee jamfa ko, e gollondirde e añɓe meɗen ɓe, e oon sahaa wiyaa ko yo en mbaɗ sappe gooto, ɗalen sappeeji sappeeji. Oon sappe gooto noon, musidɓe tedduɓe, en mbaawataa yaarude heen yeeso kala so wonaa taw enen njaadi heen he yeesooɓe meɗen ɓe, ɗum woni laamiiɓe meɗen ɓe, ɗum woni seeremɓe meɗen ɓe, ɗum woni jargaaji meɗen ɗi, ɗum woni laamɓe kantonji meɗen ɓe, ɗum woni annduɓe meɗen ɓe, ɗum woni joom jawɗeele meɗen ɓe, ko ɗum woni aynaaɓe meɗen ɓe, ɗum woni wambaaɓe meɗen ɓe, ko ɗum woni kala ko ngannduɗaa ko ɓeen keedani en yeeso e fina tawa meɗen, musidɓe tedduɓe, haa to diine meɗen, he leydi meɗen ndi kadi e hoore mum, leydi ndi tawaɗen ndi, tawa enen fof enen kuufondiri he dow goonga, mbaasen wallondirde e kala ko ngannduɗaa e ɗi adda ngañgu, e kala ko ngannduɗaa kala ɗi adda haasidaagal. Enen nganndi noon hakkunde ngañgu e haasidaagal ko piiji ɗiɗi ɓattondirɗi ɗi newaaki, ɗum woni ɗi belaani ittindirde, ɗum woni seerndude. Sabu ngañgu e mbiyen taw haasidaagal, mbiyen haasidaagal e ngañgu ene ɓattondiri. Haasidaagal mbiyen tan ko ena seerti to konnguɗi, Kono ko huunde wootere. Ko metti seerndude kay, ko hakkunde haasidaagal e kiram. Hirde neɗɗo e wonde haasidi makko. Neɗɗo ɗi hira neɗɗo, taw hirdaani mo wonde ko faalanaaka mo jawdi, faalanaaka mo besaagu, faalanaaka mo laamu. Wonde makko ko ɗum mbo hirdi mo. Kono noon eɗen nganndi neɗɗo na hirda, hira, taw wonaa neɗɗo o mbo hirani ko jogii ko alaa. Ko yiɗande hoore makko mbo hiri ko yo mbo daro ɗo mbo foti, ɗo oɗa dariiɗo, taw mo daranii ɗon diine makko, mo daranii ɗon leñol makko, mo daranii ɗon ɓeynguure makko, mo darii ɗon to keɓal, mo darii ɗon to jawdi. Ɗum wonaa haasidaagal, ɗon ko kiram. Haa makko kadi, ɗum woni kanko kadi, mbo waawa nafde hoore makko, mo nafa leñol makko. Ndeke ɗum wonaa huunde bonde. Ɗo noon, ɗo ɗam kiram ɗi feeñi ɗo, ɗo gollondiral meɗen enen e nder rogere Tabital Pulaagu, kaalten e Tabital Pulaagu Guinée Bissau. Ko ɗum waɗi ɗo enen poti reentaade wota kiram eɓɓindire he meɗen he gañantumaagu, hono gañangol goɗɗo. Sabu en njiyii ɗo pooɗondiral ngal yooɗaani hakkunde laawnduɓe, ɗum woni hakkunde yaadiiɓe, hakkunde wiyaaɓe yo ndeeno jamfa, e hakkunde wiyaaɓe wota gollondire e añɓe, e hakkunde wiyaaɓe yo daro sappowol gootol taw ɗi dardi e yeesooɓe muɗum, he nder diine mumen, he nder leñol mumen, he nder leydi mumen. Ko noon mbiɗen. Mbiɗen ɓe mballondira e goongi, ɓe mbaasa wallondirde e haasidaagal e gañgu. Ɗum noon, so wayi noon, musidɓe am tedduɓe, en potaani ɓaarnindirde, en potaani awmondirde, en potaani añondirde. Sabu ɗo en teskiima yimɓe ɗi buginoo ɗo, ɗum woni eɓe mberloo ɗo, yimɓe no mbuginoo ɗo, ɗum woni eɓe mberloo ɗo message eji, ɗum woni vocal ji. Si oɗo addi oɗo ceerno, goɗɗo adda ceerno goɗɗo o, oya ara aybina oya ceerno kaalnooɗo naane o. Wonaa ɗum maaruɗen nduɗo men suudu wiyeteendu Dental Tabital Pulaagu Guinée Bissau. Ko ɗum waɗi en mbiyino gila to fuɗɗoode kala naattooɗo ɗo, musidɓe tedduɓe, yo won neɗɗo o naattinɗo mbo o ɗimbo haalni sarɗiyeeji naattirteeɗi e Tabital Pulaagu Guinée Bissau, sabu enen garɗen ko moƴƴinde, garɗen ko hawrinde, en ngaraani bonnude, en ngaraani seerndude, ɗum woni en ngaraani senndindirde. En ngaraani senndude wiyetee. En ngaraani senndude. En nanii ɗo haa aybinooɓe he hatanteeɓe leñol, haa ƴattooje boom naatta heen. En nanii ɗo, en nanii ɗo, en nanii ɗo piiji keewɗi ɗi en potaani nande ɗo. En kaalino mbiɗen ɗo, en coklaani ɗo photo, en coklaani ɗo vidéo, so wonaa noon taw ko e pulaagu ɗi njahata. To diine, gooto e men fof ɗum jogii diine muɗum e nder ɓernde muɗum ɗo. Eɗen jogii dente goɗɗe ɗo tawoyten diine o to kaaloyten ɗum. Ɗo ko pulaagu haaletee ɗo. En coklaani ɗo ceernaajo hay gooto. Hay ceernaajo gooto en coklaani ɗo. Hay waaju gooto en coklaani ɗo. So wonaa tawa on mbaajiɗo ɗon o wonaa diine o haalta, ko pulaagu o haalta. To diine to enen jogii rajooji goɗɗi ɗo leɓoyten ɗum. Ɗo o ko pulaagu Guinée Bissau kaalɗen. Fii Guinée Bissau noon hatta kaalen pulaaguuji goɗɗi, hatta gadden nate fulɓe woɓɓe, hatta gadden vidéoji fulɓe woɓɓe, tawa ɗi yaadi e pinal, ɗum woni culture, ɗum wiyetee pulaagu, tawa ɗi yaadi he pulaagu fulɓe. Enen ko nii mbiɗen. Si tawii wonii yimɓe ɓe, ɓe koriima faamde hoko woni faandaare nde, haa woni ɓen ngadda heen fotooji, ɓe ngadda heen vidéoji, ɓen ɓaarnindira heen, ɓen ngaawa heen gañgu e haasidaagal, haa suudu men ndu maaruɗen, haa enen fof kuufondiren, ngonen sappewol gootol. Kala e musidɓe tedduɓe, kala mbo ɓaarnuɗaa ɗo, kala giɗo makko looɓat. Kala mo koynuɗaa ɗo, kala gaño makko weltoto. Kala mo koynuɗaa ɗo, a gayna tan, goɗɗo kadi ara hoyna. Ko ɗum waɗi enen poti reenaade no feewi, no feewi. Ɗo wonaa dula ɗo waajuuji gaddetee, ɗo wonaa dula ɗo ɓaarnetee, ɗo wonaa dula ɗo añondirtee. Ɗo wonaa dula ɗo nate gaddetee, taw ɗe ngonaa nate pulaagu, ɗo wona dula, ɗo vidéoji goɗɗi gaddeteeɗi gona vidéoji pulaagu laaɓɗu cer. En coklaani ɗo waajo, en coklaani ɗo hay huunde goɗɗum. Enen ɓuri noon salaade ɗo kadi binndi arab, musidɓe tedduɓe. Onon kadi paamen holko, paamen onon kala rogere meɗen nde. Paamen hoko mbiɗen, hoko ginnirɗen hoore meɗen. Mbiɗen ko Tabital Pulaagu. Tabital Pulaagu ko pulaagu wi'a. Hono neɗɗo winndirta heen arab, musidɓe tedduɓe? Enen fof enen janngi arab, kono wonaa rogere arab wonnin. Wonaa rogere arab wonnin. Ko wiyetee rogere ko ko mbaɗɗen to kurkol to, ɗum woni wowru eɗen nguna. So tawii ko ñebbe mbannoɗen, en ngaddoyii e ko yaadaani e ñebbe, en ngundii e muɗum, homo ñaamoyta ɗum? Hay gooto. Enen ɗo ko pulaagu mbiɗen ɗo. Binndi arab en coklaani ɗo, français en coklaani ɗo, anglais en coklaani ɗo, alaa fof ɗemngal gonngal ngal cokluɗen ɗo so wonaa binndi pulaar. So wonaa noon, neɗɗo o taw ko haa mo tuugnoroo, haa yimɓe ɓe gannda mon itti huunde nde ko laaɓi to binndi to, mo waawi addude kala ɗemngal baawngal wonde, kono noon mbo watta binndi pulaar ɗi to les, haa mo firtana yimɓe ɓe, yimɓe ɓe paama koko haalaa dow to. Ɗum haɗaaka. Enen jawta e toɓɓere ɗimmere nde, mbiɗen tuma yo leñol ngol nanngondiri he kala ko yaadi he diine mumen, yaadi he leñol mumen, yaadi he leydi mumen, ɓe njaara yeeso. Kono noon, hono ɓe njaarirta yeeso? Ko gooto e maɓɓe yo taw heɗaaki goɗɗo to banngal moƴƴingol e cannugol. Gooto e maɓɓe fof kadi lesɗintinoo, ɗum woni yankinoo, waɗa hoore mum les, ɗum woni watta hoore mum to ley, tawa ƴellinaaki haa ɓura ɓe tembunooɓe, tawa kadi ɗi ñooynoo haa fota he ɓe ɓurnoo darnde ɓe. Gooto e meɗen yo waɗa nafoore meɗen nde piiw, waɗa nde he dow nafoore muɗum kañ tan. Ko ɗo tan mbaawten yaarude, musidɓe am tedduɓe, de leñol yaare yeeso. Ko nii ɓiɓɓe leñol mbaata de leñol yaare yeeso. Kono wonaa miin, miin, walla menen, menen. Ɗum naɓta leñol yeeso, musidɓe am tedduɓe. Ko ɗum tardini leñol meɗen ngol gila fina dawa. Kinɗe ɗe, o ko Pullo Fuuta to, o ko Futtoranke, o ko Maasinanke, o ko ɗum ɗo, o ko ɗum ɗo, o ko ɗum ɗo. Musidɓe am, ɓeeɗa fof ɗi nootoro innde mumen nde, enen dutti ɓeen ɗi mooɓa tan cuɓaani. Ɓe mbaɗi joowe angaarji haa heewi, haa heewi, aduna o teskaniima ɓe, ɓen keewi taw alaa no ɓe poti. Enen, enen cuɓtoo seeɗayel meɗen ngel, enen buginoo ga ɓaawo. Hono jaarirten yeeso, musidɓe am tedduɓe? Ko maa jaɓen, poten, gonen huunde wootere mo bee he meɗen ɓurna goɗɗo o he dow kañ on e hoore muɗum. Njehen toɓɓere tataɓere nde, leñol waawataa yaarude yeeso mbiɗen, so wonaa ɓe ngitti kala ko wiyetee naafiqaagal e wi'a wi'a, e mi sikku, e mi sikku, e mi annduno, e mi annduno, e mbati mbati mi tawaaka, si wonaa ɓe ngittu ɗum he nder ko'e maɓɓe. So tawii tan ɓe kedditoriima e naafiqaagal, he ɓaarne, he wi'a wi'a, e mi sikku, mi sikku, e mbati mbati mi tawaaka, musidɓe am tedduɓe, ɓe lo'at, ɓe lo'at, yimɓe njawoto ɓe. Kono so ɓe mbaawii reede ɗiɗo, leñol maɓɓe yaara yeeso, doygal maɓɓe, ɗum woni maɓɓe on tigi, ɓe cemmbat, ɓe keewa doole, sawtowol maɓɓe, ɗum woni haala maɓɓe, tiwlat to dow, waɗa kadi oolel, nane aduna o fof, ɓe teddinee, leñol maɓɓe teddinee. Si en njahii noon e piiji tati kala ɗi ngannduɗaa, e ko piiji tati gaddooɗi haa leñol yaara ɓaawo ɗi, ɗin kadi eɗen ngara e muɗum jooni, musidɓe am tedduɓe. Ɗin kadi enen ngara e muɗum jooni, sabu si en paamii nabrooɗi yeeso, en paamaani nabrooɗi caggal, sikke alaa, enen mbaawi naattoyde he ɗiya nabrooɗi caggal, taw en ɗum woni ɓaawo, taw ko waasde anndude waɗi noon. Ɗum noon, kettoɗen Baaba Maal, paamen holko o wi'i en. Dental waawi jeera, yeewtere noddi ko faami. Ɓernde woni jiɗoowo, Hakkille woni miijoto. Ndaretee ko mbaadi ma, so mooji na ñembe golle. Banndiraaɗo jiɗɗo jam, to mbaawɗa wonde mi salmi. Banndiraaɗo jiɗɗo jam, ko mbaawɗa wonde mi salmi. Aan jiɗɗo hoore ma, teddini hono ma mi salmi. Aan jiɗɗo hoore ma, teddini hono maaɗa. Ɗum woni aan jiɗɗo hoore ma, teddini kala no maani. A yii. Teddini kala no maani. Ko ma jogoɗen ngal ɗon potal, ko wiyetee potondiral, musidɓe tedduɓe, de leñol meɗen ngol waawa yaarude yeeso. Ko ma tan mbaɗen noon de leñol meɗen ngol waawata yaarude yeeso. Jooni noon, ɗee geɗe tati woni piiji tati nabrooɗi en ɓaawo mbiɗen. Kala ko wiyanoo to nabrat en yeeso, haa mi walla on, ganndon ko ɗum wiyetee ga wonde nabrat en ɓaawo. Ko idii fof ko janfagol, janfondiral hakkunde meɗen. Watti ɗoon kadi gollondirgol he añɓe meɗen. Laara enen, eɗen njotti, njaafoɗon e konngol ngol. Eɗen njotti e waasde anndude ko waɗata. Haa ngannduɗaa en ngondat e koɗo, koɗo jippoto ɗo e nder meɗen jooni jooni. Koɗo janano mo a anndaa to iwi, jippinaa ɗum ɗo, jippo e meɗen jooni jooni. O annda ko woni e meɗen duuɓi, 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 o annda galleeji meɗen ɗi goniri, o annda ɓeynguuleeji meɗen no goniri. Ko gooto wirtotoo ɗoon tan, puɗɗaa wiyde njaati e koɗo ma o, ay o, o ko moƴƴo, neɗɗo bonɗo, o ko nii wayi, o ko moƴƴo, o ko nii wayi, o galle mumen o ko nii wayi, o ko nii wayi. Ayi, jooni jooni o annda kala ko wonnoo e nder meɗen. Musidɗo tedduɗo, ɗo e ko ngudittaa hunuko maaɗa ko, ɗum woni ɗo ko ŋaaɓotoɗaa hunuko maaɗa haa a ganndinaa goɗɗo sirruuji gonɗi he maaɗa, he gonɗi he leñol maaɗa. Lamndo hoore ma taw, ɗum woni naamndoɗaa hoore ma, o mo kaaldanmi o, so tawii o tinii ɗum, hoko nafata kam miin o, walla hoko nafata leñol am? So a tawii alaa ko nafata, nden noon wata hoynu hoore ma, wata wirtu hoore maaɗa. Ko ɗum woni wallondirde e gaño. Paamon ko nii won gaño wallondirtee. Kaalangol gaño ayibaaji meɗen, e segereeji meɗen, gunndooji meɗen. Sabu kala gannduɗo gunndooji maaɗa, a daɗii o waawtaade mbo, musidɗo am tedduɗo. E kadi biigol joom on wirto o, ko wota laar ko mbo ɓoorni ɗo, ko mbo mawnintini ɗo, o hersataa, o anndaa kañ ko ɗum, o anndaa kañ ko ɗum, o anndaa kañ ko ɗum. Hay huunde en ngonaani so wonaa ko en fulɓe. Ko Aadama tan e Hawaa garnoo. Si goɗɗo wii o ko dimo, oɗa ko dimaajo, biiɗo hoore mum ko dimo o rimi, biiɗo ko dimo o rimi. So neɗɗo wi'ii kañ ko dimo, oɗa ko dimaajo, biiɗo ko dimo o rimi. So wonaa tan noon taw mbo wi'ii miin e oɗo enen mbii ko en rimɓe, ɗoon mbo rimaani. Ay ɗo mbiɗen rimɓe ɗo, ko ɗoon tigi dimɗen, sabu ko ɗoon mbiɗen wonde woɓɓe ko rimaaɓe. Kala bi'ooɗo goɗɗo ko dimaajo, jiyaaɗo, walla ko maccuɗo, aan biiɗo mo noon o, ɓaade mbiɗa ko a dimo, anndu a rimi. Ɗum woni a feni. Ko Aadama tan e Hawaa garnoo. Ko heddii ko, ko mecce gaddunoo ɗum e ɗoftaare. Ɗum waɗi ɗoftaare ɓurtunde ɗi adda caɗeele. Ɗoftaare ɓurtunde keerol ɗi adda caɗeele. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo meɗen wii en, sallallahu alayhi wa sallam, "Khayrul umuri awsatuha." Ko ɓuri moƴƴude e huunde ko ko woni hakkundeere ko. Sabu ngu maccungaagu ngu jiiɗen addunoo ɗum ko piiji ɗiɗi. Ko hareeji. So yimɓe dahaama, tooñaa ɗum, mbiyaa ko maccungaagu, ɓay a ɓurii mo heewde doole. Aɗa anndi kam o jibinaaka ko maccuɗo, o jibinaaka ko dimo, no jibinoɗaa ko dimo, kono ka dimo ni. Walla ɗoftaare mawnde ariino he laamɓe meɗen law, he halifaaɓe to diine, ɗoftiɗen ɓe haa aan baaba o, gorko o ɗoftiɗaa ɓe haa, walla neene o ɗoftii haa ɓiɓɓe jibinaa heen, tawi ko baamu'en ɗi nule, ɗi doga, ɗi coppa leɗɗe, ɗi tuta, ɗi mbaɗa kala ko waɗatnoo, e ɓiɓɓe ɓe mawniri noon e maaygol ɓe, ɓen kadi lomtii ɗoon. Ɗum yaarini haa ɓeya ɗoftanooɓe ɓe jiirii e dow ɓeya ɗoftiiɓe ɗumen ɓe, wonti ko puuynam nanngiri ɓe, watti ɓe ko kalfaandi. Ko ɗum tan addunoo ɗum. Yettoode woodani Allah, ɗum alaa han. Alaa bi'ooɗo ma haɓaama e lislaam haa woni ko kañ rimɗini kaari, kañ maccinɗini kaari, sakko wi'ee yo rimɗin ɗum. Alaa ɗoftiiɗo ndeya ɗoftaare, ɗi waɗa to gese, ɗi liggoo to ɗumantina, haa majji majjere hannde, haa ɗi jaɓa yankinaare muɗum nde wontana ɗum maccungaagu. Hay gooto jaɓataa ɗum, musidɓe tedduɓe. Mbatten hakkillaaji e koye meɗen. Ɗum noon waɗi, mbiɗen, so tawi tan en janfondiri, en ngaddi gañgu hakkunde meɗen, en ngaddi fitinaaji hakkunde meɗen, en mbaasi teddinde yeesooɓe meɗen, musidɓe tedduɓe. En ngaddi laabi laabi he nder diine meɗen. En ngaddi laabi laabi, pelle pelle he nder dawrugol meɗen, ɗum woni politika meɗen. Musidɓe tedduɓe, en njaariri ɓaɓɓawre. Ko heddi e aduna, en njaarata yeeso. Sabu geɗe tati, piiji tati woni ko teddini leƴƴi goɗɗi ɗi. Enen Fulɓe ko ɗiin koynuɗen. Alaa ko haal noon, enen Fulɓe Guinée Bissau kaaleten, ɓay ko rogere Guinée Bissau jaaten ni. Fulɓe keddiiɓe fof, kala hinnde Fulɓe ɗo jaaɗa, a tawat ɓen teddini ceerno maɓɓe. Sabu ko innde ceerno maɓɓe e darnde muɗum woni ko immini ɓe to dow. Ɓen teddini jaambaaro maɓɓe ɓe ɗiɗo, sabu ko innde on he jaambaraagal on, ɗum ɗi wonani ɓe pesal teddungal. Ɓen teddini laamɓe maɓɓe kanton ɓeɗiiɓe, sabu ko ɓen laamuuli kanton ɓeɗiiɗe, ɗum wonani ɓe pesal, ɗi ɓeydani ɓe jalbeendi, ɗi ɓeydani ɓe martaba. Ɓen teddini jaliijo maɓɓe, gila to Bammbaaɗo haa e fof fof, sabu ko ɓe jaliiɓe, ɓe nganndi ko ɓe gaddani ɓe haa ɓe nganndi historia maɓɓe, hono taarika maɓɓe, ɓen teddini ɓeen, ko ɗum waɗi ɓe jaari to yeeso. Enen noon, ko ɓe ɓurɗen yawaade. Ɓurɗen yawaade fof ko ceerno o. Jawiɗen laamiiɗo o. Jawiɗen jaliijo o. Musidɓe tedduɓe, so on jawiima ɓee ɗo ɓe ngannduɗaa ko ɓee noon kollirta on e aduna o. Aduna o so ɗi ɗaɓɓita gonka mooɗon ko he ɓee ɓe woni tiimtorgal ngal, ko toon ɓe laaroyta. Ko seeremɓe ɓe laatata ko bindu e mooɗon. Ko laamɓe kanton e laamiiɓe jooni, laamu jooni e laamu kanton fof ko ɓee ɓe tiimtorto ɓural mooɗon. Ko jaliiɓe ko toon ɓe keɓata asko mooɗon. Si woni on jawiima ɓee ɗo, hoto kaybuɗon, hay dula gooto, ɗum woni hoto njaaton, hay nokku gooto on njahaani. Hay nokku gooto, musidɓe am tedduɓe, on njahaani. E on sahaa, si wa'ii nii, si en jawondirii to diine meɗen, to gooto o mo ɓe wi ko ceerno am o ɓuri ceerno o ɗa. Si en jawiima laamiiɓe meɗen kanton e laamiiɓe république ɓe, dipitaaduuji meɗen fof fof en jawiima. Kala laamiiɗo mbiɗen. En jawiima jargaaji meɗen ɗi ngannduɗaa ko kayen woni lasli ca'e meɗen ɗe. Musidɓe tedduɓe, en jawiima haa en jawiima jaliiɓe meɗen ɓe e naalankooɓe meɗen ɓe piiw e kuuɓal. En jawiima aynaakooɓe meɗen, en jawiima julaaɓe meɗen. En jawiima jannginanooɓe en, en jawiima janngooɓe meɗen, musidɓe tedduɓe. Si en mba'ii noon tan, en lo'at. En lo'at, sabu ko lo'nata en, sabu naafiqaagal naati, mawnintinaare naati, haasidaagal naati, penaale ɓutte naati, gañgu naati e on sahaa. Oya semmbe mo mbinoɗen en keɓat to dow to, en cooyii o. Ngala kawral, en cooyii ngal. Nanegol sawtuwol mum to dow, ngol leyɗi, ngol yaɓɓaama to les. E on sahaa, ngol ɗon leñol, oɗon nganndi hono ngol wontirta, hono ngol wa'anoyta ɗiɗa leƴƴi keddiiɗi, kono boolaare ni, ɗum woni ballon. Fugu koyngel, oɗo hoɗɗiima han, oɗa hoɗɗo, wona ko leñol meɗen ngol hoɗɗondirte. Si tawii ko politique to, gonen maafe. Kala defoyɗo ñammi, ɗum woni ñiiri, ara ɓaŋa ɗo ɗo meɗen seeɗa, maaforoya to, timmintina toon yimɓe, gaño, laamo, jooɗo kadi he dow meɗen. Fada kadi haa so yonti, ara ɗaynira en kadi ko woowi en ɗaynirde ko. Ɓe mbaɗa en nde boolaare, ɗum woni ballon, ɓen koɗɗo en, enen jana to, enen jana ga, haa ɓe gaño heen, wiyee ko kaari en gañi. Ɓe koɗɗo to, ɓe koɗɗa ga, haa wiyee ko ɓee ɗo keɓi, hono équipe o heɓi coupe o. Musidɓe tedduɓe, mbatten hakkillaaji e nder ko'e meɗen. Jaafoɗee kam koy, si wonii mi memii gooto e mooɗon, wonaa ɗum wonnoo faandaare nde. Ko woni faandaare nde, ko waajondirde e meɗen haa ngannden hoko poɗɗen waɗde, e hono poɗɗen wonirde. Kala ko hawraani heen e laawol, ko min Seek Umar Sal haali ɗum. Kala ko hawri heen e laawol, ko enen fof e ballal Allah. Ɗum noon mi ñaagiima on yaafuye, won arno haaldude e mooɗon, ko musidɗo mooɗon Seek Umar Sal, ɗo Tabital Pulaagu Guinée Bissau, tawi ko e radio meɗen, radio Kabaruuji. Al wulli luuke, wullaani meere min. Dental waawi jeera, yeewtere nodde ko faama. Ɓernde woni jiɗoowo, hakkille woni miijotooɗo. Laritee ko mbaadi ma, so mooji na ñembe golle.